assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe, ko salminde e juurade e yafnade e wiide alhamdulillahi rabbil alamina. Ene wayno en garti kadi warande on erago, wonande onon ñaaguinoɓe wonde jiyata hay hunde e bindi pular walla winoɓe jiyata hay hunde e bange bindi alkule qur'ana arab. Tawde noon Allah walli école ɓoyata udda kadi onon sukaɓe yiɗɓe jangude ɓe walla mawɓe yiɗɓe jangude ɓe daɗaɓe ɓe no am ni eɗen ganni wadde heblo yawngo. Heblo ngo noon ko wonde jiɗɗo min kaldata, ala suka, ala mawɗo, ala debbo, ala gorko, ko jiɗɗo o tan habra. Wonande mo yiyata hay hunde e bindol pular, wonande mo yiyata bindol alqur'ana arab hay bate, heble e dumunna dabɓo watta yiide bindol ngol, watta jangude bindol ngol. Hatta noon wonnoɓe hen ɓe ene janga ɓe, ɓen kadi ma jokku jangde mumen, ɓe ga mbaɗana heblo tan yawngo ɓe mbawa jokkodirde e jangde. Ɗum saabi so ji bindol ngol ne windi hen, on calminama e kuuɓal. Heblo heso ena ara, kala jiɗɗo jeyede hen yo ar windo ko yaawi. Ɓe jiyata hay hunde ɓe ko ɓen cohla e heblo he. Ɗum woni ngol ɗo bindol nani, on calminama e kuuɓal, ɗo haaɗi. Heblo heso ina ara, ɗo haaɗi. Kala jiɗɗo jeede hen, ɗo haaɗi. Yo ar windo ko yaawi. Ɓe jiyata hay batte, ɓe jiyata hay hunde ɓe ko ɓen cohla e heblo he. Joni noon ko Dental Dina TV wonande yiɗɓe wonde toon ɓe gona on banggue janguira toon. Wo amma noon an jiɗɗo jeyede to WhatsApp to, garata koye numéro oɗo 00221 77 906 14 81 ngara naata to duɗal WhatsApp to ɓuuri welde janguirde. Wo amma noon no Dental Dina TV ngal noon, kala ko woni toon, ko mofti toon, tawma toon, jangga toon, kadi mbaɗa hen ballal ma, fodde ma e jinguere ma e jangde golle. An noon jiɗɗo jeede heblo he, yawno ngara bindoɗa. Ɓuri hamnade noon ko jomum jooɗo ene ndaara ha woɗɗoya, fuɗɗo arde wiya min windam. Tawde a haalanama, yawno bindoɗa. Sa ari haala hewata. A ari tan e WhatsApp he, numéro WhatsApp o nan ɗon 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya, mbaɗa ligne jiya WhatsApp o, ngara kalanamin indema e yettodema eɗo jiɗɗa jeyede. To jiɗɗa jeyede ko jangde pular ɗo, kalanamin min mbarma ɗon. So jiɗɗa jeyede koye jangde alkule qur'ana arab ɗe, kalanamin mbaɗma ɗon. Kala ɗo jiɗɗo wiya ala suka, ala mawɗo, ala debbo, ala gorko, ko kala tan jiɗɗo wiya, ngara kalana serɗiji ɗi belima naata. A yiɗa gaccaɗa ndeeƴa, a welnaka. An yiɗi jangude, ngara kalana serɗiji jangde. Aɗi belma naata. A yiɗa gaccaɗa ndeeƴa, hay goto welnatake ar jangu. Sa jangi a wawi ko an naftata wona minen.
minen min mbawi so min ngari on ñaagiyo min ngara min yentodira e ñaagude moɗon mbaɗa noon ko mbiɗon ko ha yetto ɗo wiyaɗo ko ɗum woni jangde noon ko teskuya tan namdoto ala mawɗo ala suka ala debbo ala gorko jiɗɗo tan jangata a jangani a wawata jangde ala politique hay goto funtaka jawdi men e ñaame e dow meere ko jawdi ma gadduɗa aɗa walla jangde nde sabu teskede courant o wifi o connexion min jeeya ɗum kadi komi joom galleji en amin gacci haaju eɓe jangguina on kadi dañe jurum e ɗum ganden oɗo gaccuɗo haaju jangguinami ala ko yiɗi kam sowona yomi andu mi janggu mi faama annene saaha safof nanna jungo e poos nanna e numéro he 00221 77 906 14 80 mbiya ceeɗo nda waltoro haaju men jeehowo o ene yooɗi ceeɗo nda waltoro golle men jahoje ɗe ene yooɗi koye daƴƴa tan ndeeƴa jangga mbawa jeeya haaju cikka a funti ceerno a funtani ceerno a funti hoorema sabu ceerno funtanima jangguinima ha wawi a fokki a dogi dog a dogi dog yaade gandal ngal min kam min mbiyatama hay batte hewɓe ngari ɗo jiyatano hay hande aɓene binda beɗe jabtoɓe hoto ɓe ndewi e jangde taw ko ɗum ɓe garata ɗo nde hay ɓe jiyatano hande Allah walliɓe aɓene binda mbeɗa yiya bindi mabɓe mbeɗe jabtoɓe aɓe janga aɓe jabto ko waɗɗum ko jangde ɓennata kala biɗoma jangde ɓenni funtima nela sallllahu alayhi wa sallam koma heɓi duuɓi 4 nde wiya iqra nde ko noon a faami keɓe duuɓi 4 kam wona suka nde ko noon janggen mbawen no debbo wiya noon penne madam yo Allah ɓuɓamo toon koɓe noon jange beele mbawen mo jangani wawata gonga tigui jange beele mbawen mo jangani wawata gonga laaɓɗo cer jangde ala politique golle ne woni golle ganduɗa ngala politique ndema en mahdi en jangde en ɗum ala politique ndema tan maha tan oto dogna tan doga ni foti gueɗe goɗɗe ɗe goodi ngala politique ngala punti oto dogani daro tan jangde a jangani a wawata tan ala komi lowaɗo lowde ala jangde lowde ala jangde lowade ala lowaɗo jangu tan a janga tan piya hen becce a i u lowetake de a janga tan heddi noon goɗɗum nan toon gande goɗɗe nan toon ɗen ko dokke Allah mbiyete ɗen ko dokke Allah ɗe mbiyete kono jangde kay jangu tan iqra jangu tan iqra jangu tan mbawa wadde nan ɗon on calminama e kuuɓal heblo heso ina ara kala jiɗɗo jeeyede hen yo ar windo ko yaawi ɓe jiyata hay hunde ɓe ko ɓen cohla e heblo he ngoɗo heblo arongo ko ɓe jiyata hay batte ɓe ɓen aɓe gandi koye mabɓe yaɓe ndew less ɓe kabra min wonde min de ko hen jeeyami jiɗɗo jeeyede e jangde he mbaɗa e numéro 00221 77 906 14 81 so jiɗɗa jangude koye Dental Dina TV he natoy toon so jiɗɗa jeekote WhatsApp to ar nata e saɓe to lesto to jangde jangete to jaha toon wa amma noon Dental Dina TV ko moftirde jangde men ko moftirde kala ko jangina taw ene mofto toon ɗum noon wadde ganden ɗum paamen ɗum koɗe nayi noon ko Dental Diine nan toon oɗon gandunogal heɓe noon e majjirangal nde lawƴa gasi nde Dental Journal nan toon oɗon gandigal heɓe nde gonno hen majjirama ngal nde lawƴande Dental Pulaar ngal ne heɓe nde gonno e maggal nde lawƴande ɓe majjirangal woɓɓe gonno e Dental jangde Arab nde ɓen hewɓe hen majjirama ngal
wadde kala tan gonnoɗo hen jiɗɗo artude hen ene anduno no wiyano no wirano artu kadi mbaɗa 00 221 77 906 14 jiitamin min jiituma ngara kalanamin ɗo jiɗɗa jeeyede hen min battuma ɗon dental diina jiɗɗa jeeyede min nawma toon to kabruji min nawma toon to jangde pular min nawma toon to jangde alkule qur'ana arab min nawma toon hay goto haɓaka dugdaka ko jangde addi en so yonti ngaren janggen so balle junti ngaron ballon ni foti so jangde yonti ngaren janggen so balle junti ngaron gaddon balle mon so lewru maayi tan kala lewru maayi goto kala andi no maayi ƴettu jungo ma mbaɗa poos ma mbiya ceero nda waltoro haaju men o ene yooɗi ha maayi ko lewru maaya keɓon kalmon nawo mbaɗen haajuji mon garton mbiyon ceerno a jarama de yo Allah sellin doole nannaki famnaki ceerno adnan ce kaccari bottari hirade o wonda e ma o jangima ha lewru maaya an jaha ñamloɗa kalma mbaɗa e poos ma e haaju yon ma garta mbiya ceerno a jarama yo Allah sellin doole ɗum nanni haqqille ceerno ƴeewe tan hoore mon jaɓo ɗum to mon to liggo lewru ma yo a jarama on jaɓa ɗum wadde jaɓe ko wiyete ko gadde balle gadde jingere gadde balle e jingere min cohli min mbawa dañde ɗo min darani on min jogitonon jangde nde onon jogitoɗon jangde nde min jogito janginde nde onon jogitoɗon jangde nde e dusande en jangde nde min mbawa janginde yo Allah hokke nande no famde wona politique nanɗo jiɗɗo bisimilla mum numéro o nan aɗa huccide a ndaara 00 221 77 906 14 81 jiya WhatsApp o ngara kaala indema yettodema kaala ɗo jiɗɗa jeeyede hen min mbanma hen min kalama sarɗi o ene welma jokkoɗa hen a yiɗa jokka haaju ma min kadi jokka haajuji amen yo Allah hokku en famde o ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kola Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama wassalam